noon waɗi ɓawa hakkatine tirtiri enen duwono mayko ko nde Allah yummotomo ya foomo harnomo Allah aljanna juuɗe ɓaɗɗe e jaɓɓomo toon kanko e dendagal maaɓe julɓe kala ɗum ɗon enen ɗono bandiraɓe makko fof ɓe mbaadi kuppidinde ɓalda e baltor so tawi en nendiɗo hannde ko yiɗi yuɓɓinde e hirdi gam wadde hirdi ma yewtere ma hirdino ko faate laaɓal yiɗi waadi fof so yimɓe ko fedino fodde ma mbiyen association walla ONG so felliti darade darde lang wawde yiilade kena wawa waddude wuuro so fuɗɗirima kadi ko fate laaɓal miije e wuuro ko hunde mawɗo ko teskuyaji teskaɗi ɗo e wuuro ngo sabu eɗen andi ene heewe yimɓeɓe ene dafe to banggue ñiiƴi heddo jomumen e jaaha ɗo ha naftot jidde safroyade goppuɗo cuuɗi mumen goppuɗo ɓesɗuɗi mumen goppuɗo haajuji mumen fof tawi ala ko nawi ɗumen e so wona safroyade to banggue ñiiƴi ɗum noon ko caɗele so tawi jomum hirtinonoma so tawi jomum haalanonoma so tawi jomum famminonoma ma waw rentade ha wawa wasde dañde ɗiɗon rafiji musɗe ɗi ganduɗa so jomum heeɓi ɗum ma jogo tampere mawde ɗum waɗi fedde nde jogui pellital nanngal e yakare mawde wawde yidde wadde goɗo ha ono bandiraɓe ha totuma noon e sukaɓe ɓe kadi ha mbawa dañde gamde mbawa dañde huɓɓito ko faate laaɓal ñiiƴi ko idi fof holde neɗɗo foti laɓɓinde ñiiƴi muɗum wonde neɗɗo foti hunuko mumum kadi laaɓa wonnen ko caggal kala nde neɗɗo ñaami ene foti jomum wawa fottade ñiiƴi muɗum ha laaɓa tottode meɗen garantede eɗen gandi ɗum kam en wayno tiiɗani ni eyi mbiɗen caggal ɗiɗo teskaji fof nde ganduɗa bandiraɓe men daña caɗele ewa jaaha ɗo ha to nottoɗen ha kahayiɗen ha banggue goɗɗi safroyade to banggue ñiiƴi so tawi jomum laɓɓinini ñiiƴi muɗum ene wawno wasde ɗeɗon de fof walla kalisaji kewɗi ɗi waɗat hen ni ene wawno wasde dañde ndeɗon tampere ɗum waɗi fedde nde yuɓɓinde ndeɗon yewtere ene wayno son paami fonno arde ɗo ko battireɓe mawɓe mbaɗa ndeɗon yewtere kono noon eɗen gandi neɗɗo wawi tan ko miijade kono ko gaynata ko Allah gaynata ene wayno won docteur meɗen ene fonno arde ɗo dañi haaji dañi gantu ɗum waɗi minen min jogui pellital e cuusal ha joni wawde waɗande on kadi ɗeɗon yewtere mbiɗen noon neɗɗo holde o fotata laɓɓinde ñiiƴe makko ha laaɓa ko caggal nde o ñaami eɗen gandi enen saaha ñamateɗo teskiɗen hen ko la teskuyaji tati walla laabi tati ɗe poɗɗen andude ko ɗum ɗon yimɓe fof e jooto mbawa wadde ɗiɗon battari walla ɗiɗon kaccari walla hirani kala nde neɗɗo hacciti subaka kala nde neɗɗo hacciti subaka ene foti wawde hottude brosse muɗum dam walla hocca soccorgal muɗum wawa soccade ñiiƴi muɗum ha laaɓa caggal kadi nde jomum wotti so neɗɗo wottima so gayni yo waw soccade kadi ñiiƴi muɗum ha laaɓa so neɗɗo hirtima ko iri ene leloyo ene foti soccade kadi ñiiƴi muɗum ha laaɓa ɗiɗo dumunaji walla sahaji tati neɗɗo no foti wawde laɓɓinde hen ñiiƴe muɗum saabu kala nde neɗɗo ñaami ha gayni wonko heddoro e ñiiƴe maɗa ko heddoro e ñiiƴe ma ko so ɓooyi hen dokkima e ñiiƴe
wontata ko acide ɗum woni hela ñiiri walla yulla ñiiri walla muusna ñiiri neɗɗo ronka jamma ɗanade walla ko nandi hen ɗum noon holko woni noon ko wasde laɓɓinde hunuko muɗum ɗum noon ne moƴƴi kala nde neɗɗo ñaami tesko ko haalaɗo ko fooɗo cottargal muɗum ha laaɓa wawa soccade walla eɗen jogui cottarɗe meɗen garanteɗe wona ne yeeya haydara ko leɗɗe meɗen nanɗo hennene murtode to jarɗa foof nani hele hen coccoɗa hurukoma ha laaɓa caggal nde gaynuɗa ñamde walla jamma sa are lelade brossage coccode ɗe mbiyeten brossage accident walla de patte dentifrice aji no goɗi jomum sooda hen brosse ñiƴi mum ha laaɓa ko yiiɗi ene ɗano surtout jamma o saabu jamma so neɗɗo ɗanima ko deeƴi ene foti wawde laɓɓinde yiide muɗum ha laaɓa so wona ɗum so e nder jamma ko he so tawi jomum dilli hen haydara hunuko muɗum uddoto so uddima ko ñaami ko wontata ko acide ene wawi liɓɓennode ha nder reedu ɗum noon soccade nde tiiɗani saabu coccoɗe ɗe ene mbiɗen ni sa yeehi to tolliɗa foof coccoɗe nan ɗon so tawi brossage ɗi ne tiiɗi walla ko ɗen joni noon holko battitta e neɗɗo so tawi kadi en jejjiɗi ɗon haalde seeɗa so tawi neɗɗo soccima kadi ha yiide mum ɗum laaɓi ganduɗa neɗɗo o hunuko makko so haali walla so ɓadimama luuɓata eɗen gandi woni yimɓe suusa ɓaɗade hay goto so tawi jomumen laɓinani ni men mbawa ɓaɗade hay goto saabu ɗurgol walla luuɓgol walla ko nandi hen ɗum ɗon en moƴƴi so neɗɗo soccima ene wawa addande hunuko ma laaɓde ene wawi addande neɗɗo hunuko muɗum ɓuurte wawa sa haalde yimɓe taw kam hunuko ma walla luuɓol ngol tampinta bandiraɓe walla ko nandi hen ɗum noon holko battitta e neɗɗo so tawi o soccaki ñiide makko walla yimɓen hol rafiiji ɗi o heɓata so tawi o soccaki ñiide makko walla hunuko makko ha laaɓi neɗɗo so soccima ene wayno so tawi neɗɗo soccaki ñiide muɗum ko idi fof en kaadino muusa ñiiɗi walla ñiide nde yuɗo walla nde waɗa ko mbiyeten kooman walla hacciro wona kam kooman e nder ñiiƴe fuuna walla ko ngol jinnuɗen yettiɗon ɗum ɗon ko hunde nde ngannduɗaa koye rafiiji ñiiƴe jeeya neɗɗo o kadi so tawi ñiiƴe makko ñawi o waawa ñaamde ñamri hawa ƴakka ɗum haa ɗigga so tawi neɗɗo ñaami ko ñamata ko ɗiggaani so ɓennidi ɗum nder reedu ene wawi attoyde rafiiji goɗɗi ɗum ɗo ene moƴƴi neɗɗo kadi wawa teskade ɗum ɗon ñiiri ene foti sellinede ene foti laɓɓinede hunuko kadi ene foti e laɓɓinede e kala saha ngam wawde rentade e ɗiɗon rafiiji e ñiiƴi ewa ɗum noon tendan ko gooɓe jiiɗe en jogui ɗo kadi musidɓe meɗen ɓe ganduɗa en jogui hen humpito mawgu kaala noon ko fate nafoore soccade huɗɗu muɗum kaalanen nafoore laaɓal ñiiɗi ko jangguinoɓe kañumenne nanɗon jooɗi waɗi gooɓe jiiɗi ha mbawa won faam ɗum noon wiyete ko hirjino wone wadde ɗo ha yimɓeɓe mbawa teskade saabu ene heewi so tawi ɗum haalaka ene wawi yimɓeɓe ha joni mbasa wadde ɗum hajuji mumen mbasa andude mbasa jogade hen humpito eɗen gandi kadi caɗele goɗɗe battinoje e neɗɗo ha ñiiƴe makko ñawa walla juuɗo eɗen jogui ñamele meɗen ɗe ganduɗa kewɗe sukara eɗen ñama ɗumen jamma e ñalawma eɗen gandi bommoŋaji ha e chocolat ji sukaɓe ne ñama ha e ko nandi hen ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓeɓe wene poti wawde andude kala nde ñamɗa ɗum tawa aɗa wawa brossade aɗa wawa lawɗide ñiiƴe ma ha laaɓa haade ñiiƴe ɗe yulde walla ɗe deefe enen jogui gueɗe goɗɗe ɗe gaddanten koye meɗen mbaɗa taw harnatama woni ko molde ƴiye neɗɗo ñaama kettetew ñaama maaro walla hay gayna ruttoɓe wiya ene fooɗa ƴiyal ene heewi so a fooɗi e ñiiri ma wooda ko soli hen walla ko nandi hen en jii wona yimɓe kadi
gadda putel boisson walla ko nandi hen wadde hippode jiiɗa uddide nokka mbaɗira ñiiri maɗa ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko an toñi hoore maɗa so ñiiri ma heeli ko an toñi hoore maɗa walla ponto nani wonto feŋi ƴeewa mbiya aɗa ittiri ñiiri maɗa walla aɗa jogui mesalal wonko woni hen mbiya ɗo foɗiri ñiije maɗa ɗum noon ñiiri wonko waɗira ko wona uddide putelaji ko wona ko wona walte wone ittide ɗum wone gueɗe walla wone ɗum ɗoyti ɗum noon ene foti mbatten ɗum haqqille surtout ene waɗi babaɓe enen kala nde ñaami gayni mbiyata ko mamole ƴiye ndenoɗe noon ɗeɗon gueɗe fof neɗɗo yo reno ɗeɗon gueɗe fof kaala ɗo hen ɗum noon mi hokka micro o mawni meɗen Tebal Sey e ɗum ne ɓeyde hen seeɗa on jaar kellane o de